Assalamu alaikum, musidɓe an julɓe ndaarayɓe Assistance humanitaire d'urgence. Comme vous le voyez en image encore ce petit matin, en yiɗo Dalassa ma ɗo hanki no yirɗo non en image, tawi ko une partie de la mosquée Dalassa. De l'autre côté, ɓe continue toujours, ɗo kadi maître maçon ɓe no côté ɗo, ɓe continue toujours ka véranda ɗo ɗe. Ka soron ɗo wonta ɗa yiɗon Dalassa ma, ɗo kadi Dalassa ma. On va contourner parce que on tigi ala ko tippa ɗo, yiɗo fof béton no waɗa. On va contourner de l'autre côté, aller voir ce qui se passe, vous le voyez, ko ɗo Dalassa hanki. Jusque là, de l'autre côté, tout ça. Nde kadi ɓe Dalassa de l'autre partie. On va essayer de voir ça ensemble. Haray partenaire ɓe fof no weltana albarka mo ɓe ka wontiri mo ɓe waɗi ko wawi ko fiyoje. Fiyo jami men e sagala mo ɓe waɗi ko wawi ko musidɓe an julɓe comme vous le voyez en image. Ɗa kadi béton on waɗa de l'autre côté, mais ɓe Dalassa alde ko ɗo ɓe Dalasi hannde on. Tout ça, comme vous le voyez, ɗen ko jami men de Gabou déjà. Voilà, ɗum ɗo ko golla ko hankin ni ɗe. Ha yeeso to, ko ɗum ɗon golla hankin. Ɗum ɗo ko ɗum ɗo waɗa hannde, comme vous le voyez déjà. Ɗa béton on no liɓa, mais déjà kono waɗaka ɗon ka Dalassa on fii no ɓurira. Ɓe naati kadi waɗugol o chambre ɗa, magasin on kadi waɗugol mo Dalassa, ɓe hara ka imam mo daroto ɗo, ha ka kutuba waɗete ha yaltoya ka yaasi ton ɗe. Ko ɗo fuɗɗorɗen bimbi ɗo hollugo jamaji ɗin kon ɗo fewndi nen, comme vous le voyez ici. De l'autre côté aussi, nder ton Dalassa ma. Par là aussi, ça continue, alhamdulillah, tout ça. Ça avance très bien. Mo ɓe no weltana ka wontiri, alhamdulillah rabbil alamin. Hiɗen jarni partenaire ɓen fof mo ɓe ka wontiri. Yo Allah waɗan en fof meɗen joddi aljanna. Vous voyez déjà. Ko ɗo heddi haray Dalassa ka et par là. Ça avance très bien. Alhamdulillah. Golle ɗen no continue ɗo, no wirɗo noon no hannde noon nder ga gaynama Dalassa ɗe. Intégralité, de l'autre côté aussi, véranda no yirɗo noon. Ɗo kadi gasi, on va aller encore par là voir. Excusez. Ɗo kadi, côté ngal natirgal ɗo kadi no sutoɗo noon, ɗo kadi gaynama Dalassa ɗe tout. To kadi gaynama, donc, no yirɗon ɗo ni, alhamdulillah rabbil alamina, partenaire ɓen fof no weltanamo be ka wontirno ina albarka. Voilà, c'est ça. Sutorɗon ɗo ni, ɓe formude fi waɗugol escalier ji ɗin, tout ça. Vous le voyez déjà, c'est la mosquée de Niassagala no yirɗon ɗo ni, alhamdulillah. Continue toujours, musidɓe an julɓe no sutorɗon noon. Escalier ji ɗi no waɗede ɗo ka natirgal fi ka sonnaɓe natita ɗon ka jami no sutorɗon ni en image. Escalier ji ɗi waɗama, ɓe continue toujours embellissugol escalier ji ɗin. Voilà, on va voir ça ensemble à l'intérieur de la mosquée. Tout est bon. Gaynama Dalassa ɗe, de l'autre côté aussi, terrasse on Dalassa ma, comme vous l'avez vu déjà en image. Ça aussi, ɗo golle ɗe no continue muradu moƴƴuru. Wallitiɓe Assistance humanitaire d'urgence ɓe ha fo ɗum ɗo waɗi hara ɓe fof ɓe inna albarka mo ɓe ka wontiri. Albarka partenaire ɓe men ɓe ga hewta présidente meɗen Mariama Touré joɗiɗo ka tufunde meɗen Mamou. On va aller voir encore de l'autre côté, l'autre entrée encore voir. Ɗum ɗo kadi o entrée ɗo kadi musidɓe an julɓe no sutorɗon noon en image. Les escaliers sont finis par là déjà. Ɓe essaye de crépugol ɗo. On va continuer golle mon e maître Mamadou. Voilà, par là c'est bon. Vous voyez ça? Ɗo kadi ko deuxième entrée goo. On va rentrer par là, voir à l'intérieur. Ɓay hanki hari ɗum andi yorani. On va voir ça ensemble. Wow. Tout est bon. Ndiyam no hibba e muɗum taw. No sutorɗon ni, tout est bon. Alhamdulillah. Tout est bon, c'est bon, c'est bon. Alhamdulillah, ko Dalassa ko. Tout est bon. Wow. Yettude Allah, Dieu merci. Ça, c'est la mosquée de Niassagala, musidɓe an julɓe. Mo be no weltana, mo be no inna albarka ka wontiri. Ɗo ko véranda on ni ne. Ɗo ka soro ɗum ɗo wonta ɗon, musidɓe an julɓe. Comme vous le voyez, fof gaynama Dalassa ɗe. Par là, ma escalier waɗama, par là, escalier waɗama. Joni ko ɗi escalier ji ka entrée principale ɗo heddi, musidɓe an julɓe. Donc, comme vous le voyez, jamaji ɗi mo be no weltana ka wontir ɗon, partenaire ɓen fof no inna albarka. Mo be ko waɗi ko ha hewti fewndo ɗo no inna albarka, albarka, albarka. Alhamdulillah rabbil alamin. On va sortir par là, vous allez no ɗo, eɗen sutiɗi ɗo par là. Ɗa ka nder jami wontirde nden sutiɗi ɗo ɗe. On va aller encore voir par là encore. Voilà. Sutorɗon ni, fof gaynama dans la salle, ɗon yiɗi ɗo kadi. On est à l'intérieur, on est en train de voir. Yettude Allah mo be ko wonti ɗon inna albarka, albarka. Merci à nos millions de partenaires. Merci à toutes ces personnes qui sont là pour l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Présidente meɗen Mariama Touré no salminaka meɗen Mamou. Golleji ɗin fof hino weltana ko no wadde ko baggeji piiji ɗin fof. Merci à nos millions de partenaires.